Ñaawoowo on taƴiri ñaawoore nden wi'ugol Tidiane Thiam fuutoraama ɗeri genndiyankaaku Côte d'Ivoire, fewndo ƴettunoo ɗeri genndiyankaaku Faransi. Himo tuugori e sariya 48ɓo e deftere genndiyankaaku leydi Côte d'Ivoire, wi'uɗo kala hellifaaɗo ivoirinnaajo ƴettuɗo ɗeri genndiyankaagal leydi goo e hoore welayee makko, haray o fuutorte e nder duuɓi 15 genndiyankaaku makko Côte d'Ivoire. Ko wona non kadi si o qirritike jeyeede e leydi goo. Laaɓiyankooɓe Tidiane Thiam ɓen bugitike ndee ñaawoore ɗoo. Ɓe holli wonde oo sariya 48ɓo gasataa ka ñaawitire mo ɓe bambani on, Maître Dadje Rodrigue. Le président Thiam est né français. J'ai produit O hooreejo fedde Tidiane Thiam jibindina e ngenndiyankaaku Faransi. Mi holli ɗeri jibinande Europennaaɓe ka o janta wonde ɓiɗɗo mo mawɗo mum jeyaa Faransi. Ɗum no holli ko jibindinaaɗo e ngenndiyankaaku Faransi e tuugagol e sariya 18ɓo e deftere ngenndiyankaaku Faransi. Ɗum no laaɓi pos. C'est largement suffisant. Fewndo ka muraadu ndun fewndii ɗoo, haray Tidiane Thiam wonataa suɓotooɗo, o gasataa kadi suɓeede. Ko ɗum holli wonde o waawataa townude honndu fii suɓooji ardangal leydi ndin. Deftere sariyaaji suɓo Côte d'Ivoire wi'ii o waawataa ruttude ndee ñaawoore nde o fawaa. Abdoul Aziz Diallo, Abidjan, RFI.